kun paykun pulun Fuuta ɗo, ko kun ɗo ɓe wari ka kaso kadi. Sabu mayde kumpetun ɗo, alaa mo ɗum mettaali la Guinée. Mais ko suga ɗiɗo communication ji, mini ɓe duwaka waɗde. Ɗum ɗo ko fii la Guinée ni. Ɗum ko waɗi ɗo, ko fii la Guinée. C'est un jeune qui devrait servir la nation guinéenne. Donc c'est raison pour laquelle min ni, hein, yo ɓe selu suga koye communication woy ɗo. Mais, he, ƴettirɗo piiji ɓernde, ƴettire tun ɓerɗe. Mais ça va. Non, mi tawti monsieur Fofana, ko goonga. Ko Guinéenjo wara, kono na pullo. Ko goonga. Nde fatunde ɗo, ko Guinée fof heɓi nde. Ɗon kadi ko haqiqa. Guinée fop heɓi nde fatunde ɗo. Fuɗɗi e nanguɓe mo, bugi ka kaso. Gera yo ɓe accutu mo, o sella. Ɓe sali. Ɓen fof ko fatunde maɓɓe. Seede ko Guinée fof mari heɓi nde fatunde ɗo. Bimbi nden ñande Madina udditano. Taxi moto dogano, taxi dogano. Activité fus waɗano, fof dari. Guinée fof heɓi nde fatunde ɗo, ko goonga, ko min waɗi en law. Musiɓɓe, miɗo faala on addano en ngal plaque wal ma plaque je. Wonɗe ka berɗe Bambeto, ndaren ɗo yettoje ɗen. Ko min waɗi erreur. Si min ni ko pullo wara, ko min waɗi ella. Gila Lagine wi'a Lagine, haa ka ñallata niɓɓa ɗo, ko leñol gotol wona e wareede. Sa wi'i ɗum, ko an mari ella. Kadi ɓen waraɓe fof, hina waɗɓe bone, ko wiyete kon cri. Hay goto waɗa bone. Ko yaltuɓe weeɓiti haqqiji mum, e toñiraɓe ni wara. Kadi hay goto, gila nde wi'a Guinée haa ɗo, hay goto ala waɗanaɗo justice, jonnita gonga. Mi falji, la Guinée ko en famille, ko rouge en vert on, ko ɗum ɗon woni ko hitti kon. Monsieur Fofana. Salminama to. Min on mofa mafa ɗo mi yaltino ɗum. Ko mi yalti reedu yumma am. Guinée fof ko nene goto, ko e hunde wotere. Ha? Mi yaltino e ɗum. Min naali fulɓe jofoɓe, kono min mi tawaka e ɗum. Atake kadi tawede. Ha ñande Allah roni leydi mum nde. O mofo mafa ɗo, ka gonga ala. Mi tawaka. Mi jentike no yewtereji mon ɗi fof, monsieur Fofana. Wa makru wa makrallah, wallahu khairul makirin. Min mi desida e Allah desida, te pellet ko ko Allah desidi ko gasata. Na ko min mi desidi ko. Kaso, no wawi wonde. Konngol mon ngol jaabo. Mi nange, mi sokke. Par ce que ko min wari ɓe waraɓe fof Bambeto ɗo. Si mi yalti min ni ko fulɓe, plaque o yahi ndaron. Ay Dumbu yahi walle mo hen ɗo plaque o. La Guinée fof ko gotum, fanni ma ko ni wona e yarede. Ko en nene goto, ko en baba goto, ko rouge on vert on mapini en en fof. Fanni ma ko ni. Si a wi'i na non, yo, ko an addi bone, ko an hande kaso, ko an woni moƴƴa, ko an woni addata paix. Waraɓe ɓen, waranaɓe ɓen, ɓe handa e hettugol haqqe. Gila awwal, dow ha joni. Ko non woni continuirde. Si a yalti a haali, ko an haal ɗon mari problème. Ina huuɓe gollal ngal ɓen de, par ce que hunde nde sa hino haalede ko ɓa waɗi. Si waɗali haalte. Ko fulɓe ɓen. Ko fulɓe ɓen. Ah, musiɓɓe. Mi yaltino e ɗum ɗon, monsieur Fofana. La Guinée fof ko fatunde Guinée fof. Ndaari bloqueur ɓe njelo haali fi ɗum. Peut-être an bete a haali fi ɓa haray ɗa andi. Ko menen ƴewtotoma, partage anama, like anama. Kono woɓɓe gono ton hay ɓe sokka juuɗe ɗum. Nanguɓe mo sokki ɓen, en ko fatunde Guinée fof ni. Gonga, ɗo ala ka goɗɗo contesta ɗum. La ilaha illallah rasulullah. Hande ka aduna o fewndi ɗo. Ka aduna o fewndi ɗo. Gol gonga ɗum satti. Sa yaltiɗa wi, "Ha, enen ko rouge on vert o, nda, ɗa piiji foro faranno." Ɗon haray fof no yiɗi ma. Tawa kay ɗum musidɓe. Min naal noon ko mi dimo. Min naal ɗum de. Kono noon mi tutata, ko mi tuti kon kay mi uggino mi yara. Eyyo. Say mi tawi famotirtake o. Mi jokka e ciifu ngam mi fanka. Gila aduna dawi noon kadi. Taariika filli. Nde haaju goɗɗo no bona fuu, ta ɗaɓɓitoy ka woɗɗi. Ko mo maadoto ma jiiɓude. Wattane yila. Mi yewtino ɗo fii Monsieur Fofana. Ko yewtugol ɗo fii Gine fof waɗa ɗo man. Menen ɓe dénonçaali few, few, few ɓen. Yaltinɓe ɓen. No ɓuri aroowo ɗo wi'a, "Ah, selen ɗum, e Gine fof ko huunde wootere." Billahi ɓe dénonçaali, ɓe yaltaali haali fes. Sokka juuɗe, sino faalaa kadi yo ɓe warutu goɗɗo bimbi nden ñande. Wallahi ɓen no ɓuranimmi neɗɗo arooɗo e naamoodi sele ɗum. La Gine fof ko huunde wootere, en fof koye ngootum. Mi yiɗaa sifa ɓe yimɓe ɗo few. Miɗo haɗa noon kadi neɗɗo kala gollirayɗo hakkil mum renta golle maɓɓe. Parce que ko tôt ou tard so yaadi ɓe duñoyte. Ɓe naɓete haa ka sera ɓe veddo. Allah hawrinde en e sawaba. Gine en fof ko neene gooto, Monsieur Fofana, mi yaltino e ɗum. Neene gooto ma warantaama. Yo Allah reenane ɓiɓɓe ma ɓen siɗa jogi. Kala memanɗo ma ɓen on na giɗo ma. Ka. Awa, ko muusete kon no muusanmi, ko muusatanmi kon no muusa goɗɗo ko. Kono, si tawi noon ko senngo gooto tun warirte, ko e muñño ɗen, ko la Gine fof e ndefa ɗum.